Guinéen fop, na o ma o, ko Guinéen fof mi wi. Ma wi'en ɓaleejo fop, yeeso portoojo, ma aarabuujo, ma sinuwaajo, ko en maccuɓe. Mi wondiri Allah. Hiɓe jogii ɗum à 100%, ko en maccuɓe yeeso maɓɓe. Ɓaleejo en général. Ɗen anndi noon fewndo ɗo wano ko ko woni feƴƴude Afrique du Sud. Mi ƴetta ɗon taw misal. Wano o gorko mo yi'oton no salmondiri ɗo, o lanɗo Afrique du Sud ɗo. Ko kanko woni hooreejo o mouvement wonɗo e raɗaade wara ɓaleeɓe hoɓɓe e nder Afrique du Sud. No tawa e ko tambiti mojobere maɓɓe nden, hittini fii mum teddini lanɗo leydi ɓaleejo. O noon lanɗo kadi, ɗon anndi ko joƴƴinanooɗo yeeso Trump wona e lannditeede piiji. Ko ɗum si min ni kala ɓaleejo, kala ɓaleejo, yeeso porto, yeeso aarabu, e o sinuwa fof ko en maccuɓe. Jooni noon hakkunde men kay si en yiɗindira, en faalndiraaka. Te en yiɗindirta, en faalndirtaake, parce que en yiɗaa wuurugol e hoore goonga. En yiɗaa wuurugol e hoore ɗen teddondiri. En yiɗaa wuurugol e hoore laaɓal. Ko yo fof mooɓu, gooto ñaama. En waata yarde yeeso. Waata gasude. Jooni, an ɓaleejo, mi nata Guinéen déjà, ɓaleejo wiya oɗa ko kaaɗo. Oɗa kay wiya ko kaaɗo, oɗa kay wiya ko kaaɗo. O tan mo fewndi ɗen ni, hiɓe waɗde accordji hakkunde maɓɓe kamɓe raneeɓe, wiiren noon, kamɓe portoɓe. Ɓe gollida e Arab. Ɓe gollida e Sinuwa. Ndaare hannde Amérique e Chine ko noon e naɓidirde. On yii. Ndaaron hakkunde ɓe portoɓe, kamɓe woniri ɗo, kamɓe Amérique kono ɓe woni e naɓidirde. Ndaaron o Arabu ko ɓe investisata kon fof de milliards, de milliards. Hakkunde maɓɓe kamɓe e portoɓe. Ɗon nana Arabuujo no yahi investisi de milliards, de milliards hakkunde makko e ɓaleejo, ma e leydi ɓaleejo. Taa ka ɓe investisi e leydi ɓaleejo. Enen leyɗeele men ɗen fof ko leyɗeele hawreeji e piiro e penaale e guyaale. Kono, ko noon partout Afrique fof, leydi ɓale fof, ndaare leydi ɓale, hay si ndi woniri ɗo heede Amérique latine to ko jiiɓoldu. Fof ko noon. Jiiɓoldu. Gooto faalaaka goɗɗo. Guinéenjo si yehi Sénégal ko yo yenne, o inne yo hootu Guinée. Sénégalaisjo so yaari Côte d'Ivoire ko yo raɗe, o inne yo yaara to. Ivoirienjo so yaari Cameroun ko problème. Camerounenjo so yaari Côte d'Ivoire ko ni. Ndaare hay o ballon. Ko ni. Hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun ɓe yiɗindira. Hakkunde Guinée e Sénégal faalndiraaka. Gambie e Guinée, Gambie e Sénégal yiɗindira. Ɓale ɓale. Tawata hay o ballon ko ko yoton ɗo, na enen créé ɗum, na enen moƴƴini ɗi piiji, ko piiji ɗi ƴettuɗen e junngo yimɓe. Kono ɗum hannde no senndi en. Ko ɓaleejo tun arta yewta ɗo fii Messi ma, yewta fii Ronaldo. Hiya piihun hiyande ma. Médiaji Europe ɗo ɗin ɗi critique ay ɗi haala piiji fop ɓe inna mo ko o niil. Ndaare fen ɗo no Zlatan Ibrahimovic en. Thierry Henry en. Ronaldo Nazario en. No woni e dénigrde ɗo Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Wano min jooni si mi ari ɗo mi jonni yiyande am. Ko Pullo Fuuta yataar no yenni mi ɗo fii Messi. Ma no yenni mi ɗo fii Ronaldo. Sero o moƴƴa. No wi'a, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ko ko wona e haaleede ɗo e réseaux sociaux ɗi. Waɗe ɗo débatji, o ko kaaɗo, o ko ni. Yalten e ɗum. Si tawi ko diina ɓaaroɗo, yahe ndaaron ka Qur'aana, ko honɗum waɗi goɗɗo maccuɗo? Ko hondo say ɗum woni? Ko fii honɗum ɗum wonani? Ko honɗum waɗata haa ɗum kadi wona? Ɗon inna ɗon anndi diina, on annda. Hay ko ko ɓenta ɗo, sa yiidi e ɓeyngu ma e ñalorma suumayye. Hein? A waɗay kaffaara lebbi ɗiɗi, ma rinɗina jiyaaɓe. Ɗa, ko jiyaaɗo hombo marɗa ko rinɗina? Ko huunde nden ko tan mayre on. Eyyo. Ɗum ko fewndo jiyaaɗo wooduno. Na fewndo ka dala woni e dogude ɗo, e euro. A waawi rinɗinde goɗɗo, hombo jeyɗa rinɗina? Kala ko ƴettuɗen e junngo goɗɗo, enen ko en gollitir fii yo en lorro. Ndaare o technologie ji. Wano hannde, o créé ɗo o ñamaku leydi njannde. Ko hombo créé ɗum? Ko hombo anndi ɗum? Ko hombo anndi innde on? Ko hombo créé o ñamaku leydi njane? Ko ko fettata wara millionji ma teemeɗɗe. Kono hannde ko peeji jelu jogii. Mo kala no yahde ɓucca gandun ko gollana hoore mum. Ɓucca golla, ɓucca golla. Enen kala ko ƴettuɗen, si ko o diina, ko yennindiro, sendo ɗate, tarikaaji, problèmeji. Woɓɓe no jeki jikiri, woɓɓe no wakki cuddaaji, woɓɓe no ama. Ko ɗum tun. Kala ko ƴettuɗen enen, en anndaa no gollitiren nafa en. Hay fus. Hannde sa ndaari wano leyɗeele goo, wano Saudi en, eɓe gollirde diina, eɓe yaarude yeeso, ɓe heɓude jawle, ɓe waɗde investissement ji. Wano Qatar en, Koweït en, ɗin pays ji fof, wano Iran en hannde, ndaare leydi julɓe kelɗuɓe. Ndaare no ɓe done dartorde. Enen ko jogii diina ɗo fof ko jooɗagol ɗo juulirɗe sonka. Ina waɗen du'a tun. Seke hay ko ƴettuɗen e goɗɗo ko en anndaa ko no transformirten ɗum, gollen nafa en. Billahi en anndaa. Say goɗɗo no jooɗi e panel hun TikTok, ma e réseaux sociaux no haala fii macca macca. He kaarijo ko ɗum ɗo, kaarijo ko ɗum ɗo. Ko feetere non. Feeti non. No yurmi ha. Billahi wallahi tallahi ɗa yurmi. A anndaa diina, a saataaki anndude diina l'islam.